anata hama jibba lonji ndimami lonji am Nigeria mi yeyi no dum na mi dewla kan jam mi defan gori ko ni hoji kan yari to pa mi mauni mi heba e bengu mi yanda ko tambi ni mi yaga do hala nem nyanda heba e pukko da nyanda kedda nyam ayi dun ni hantiri ni bannu dum lafoni kana ke mi wala kusilsa na tambi ni afam sadda on ndiyam wala ndiyam wala leedi ndi ko nyaame wala mi de filo kange me heba mi botta kaaji an de mi suba mi yaa mi unwa nikanika mi yemo mi sonna kange de mi heba ceede mi nyaama kanga ka janka kanga rewbe ka sa'a sa'a ni ngam mina ka min bawa min natan buli sako sako min keban kanga lobbo ngam kanga na yalti do sini min worbe wakkati kanga o yalti fu so min worbe fu wallahi min keban sanne wallahi na buri goso ka heban ka fuddi mi golle den mi de heba kange seeda seeda niya min peso garan mi so mi tampi tampi fu mi da peso fecere ujinaji didi mi da peso fe nai garan ujinaji nai lewru dari fuɓe gadana mujinaji nayi nayi a ceede ɗen mi heeɓi ɗe mi yoɓi ñamale am mi soodi hargo am ko heddi ko heddi mi soodi neema luum mi maaro ñebbe dankali mi fecci mi hedda ɗum ko mi ñaama ko heddi mi hokka debbo mawɗo am ko ñaama e sukaaɓe jeɗɗo kandu neema hoya ɓiɓɓe ɓenno ɗuuɗi on a ciblé les plus pauvres les plus vulnérables que nous on appelle les très pauvres. Maintenant, le critère très pauvre est déterminé par la communauté elle-même, selon des critères, ne possède pas de chèvre, ne possède pas peut-être... ces critères sont déterminés par la communauté elle-même. Heba ko mi ñaama na mi jogoro saaruji am ngari min coodi maaro min coodi ñebbe mi yarana inna neema mbiɓe gaddanan mi min mballitoro e neema mi yarana inna min jogii ɗo jambane hen janta ñebbe keɓe ɗiɗi maaro keɓe ɗiɗi gatta hormaji lan mi soodi maji mi waddanima mi soodi neba mi waddanima mi soodi tamati mi soodi maaro e ñebbe mi waddanima ayi ayi ko waddani kam neema kokoya kallerima e wala golo ko hoccoye fof ko wadda miɗe ñaama ko hocco e sembe mum fuu na ñamnaka ɗi ɗi mballi ɗon ɗum mballigu ko hakkunde neema ni eko jogoto ɗum eko wuurata ɗum min ɓeydana kam miɗo wuura fadde am ko ndemammi ɗo ɗum projet on hokki kan gawri ndi hokki kan ñabbe ɗe mi aawi miɗa reɓa komin keɓi ɗum na ɗum ni wallatami min ñaama seeɗa ko heddi miɗen kaɓide e rafu amma wawa heƴude heƴata amma a rema seeɗa ni ko mbawɗa a ñaama a hanti ni a nanga soodugol aɗa eta gadi aɗa ñaama
Mido nyota machine. Golle an den gonde fuddi no mino mi ekkito. Mi jodo ni mi daata Allah mi jogo sa en nanno. Hakkilo am wala mi yam fugere. Bo ke mi fu mi nyama mi nyandam. To mi hebi dewlo kan du dewla kan dun.